jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alarba awdi ko sappo e tati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis finguitoɗen ɗum noon ko ƴeewen hol yimɓe puɗɗi toɗɗede oɗo saha joni pour gouvernement makko kanko Donald Trump habruji men international ma en ketto Foutangue Diaw e meftande nde jogini hen habruji men Afrique tuggi Mali Sénégal Côte d'Ivoire hayten ma toon to République démocratique du Congo ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en garto desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon donc hande ko ñalawma alarba pour wonande on ɓe diwan Cincinnati donc wonande onon wonɓe diwan Cincinnati en wayno tuɓoji ɗi ko kontinta tuggi tan alarba hande a yettanma alarba gartoyo ɗum noon température ma waylo hakkude 8 degré celsius ha yettanima 14 degré celsius so no ɓurata wulde ko ñande talata garowo ma yetto e ñande 19 degré kono ko ɓuuri hewde kam nokkuji ɗiɗo fof ko toɓoji ɗum noon kadi jammaji ɗi ma ɓuuɓ won hen ha yetto moins 2 degré celsius tuggi alhamis yontere aronde ha yettanima aljuma température o ma baisse jamma o ha yetto moins 2 degré ɗum noon ko ma jang no fewi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio jawol sare toon to Washington hono kanko Donald Trump o ari toon hande to Maison Blanche ɗum noon ko jillugo ganduɗa kanko président Joe Biden o invitnoma pour yo ara ɓe potta toon to Maison Blanche siftinde on tan ngol ɗo woni lawol makko gaddano kanko Donald Trump ruttitade toon to Maison Blanche noon ko caggal nde perdi élection ngaji hitande ujunnaji ɗi nogas caggal noon nde ɓe potti kadi ɓe mbawi foddade kamɓe ɗiɗo e yesso journaliste uji hono kanko président Joe Biden o wi wonde ko ɗum ɗo ko pour peeje laamu makko woni oɗo saha joni wallude hono laamu kesu Donald Trump ngaro jooɗade taw koye jonde jaam taw ko lomtodiral jaam ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump o weltima o yetti kadi hono président Joe Biden caggal muɗum ɓe mbawi joddade kamɓe koye mabɓe taw ko kamɓe ɗiɗo son e nder kene won minute kene won heure feccere donc ɓe mbawi haalden gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe oɗo saha joni ko fate jawdi leydi ndi e ko fate kadi gueɗe ɗe ganduɗa keñoraɗe ko mbiyete émergency e ko way noon tournade kadi toppiti communication makko Jean Pierre wi wonde ɗum ɗo fof ko peeje ɗe jogui kanko gouvernement kanko président Joe Biden wallude hono gouvernement kesso Donald Trump garo ngu no laamuji ɓennuɗi kewi waɗirde siftinde tan ko kanko ancien président Donald Trump e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas o jaɓano wadde ɗum ɗon habaruji men hande toon to États-Unis noon kanko Donald Trump fuɗɗima namde yimɓe hewɓe ko fate wonde jogoɓe wonde laamu makko ɗum noon ko ɓuuri jiiɓade hande walla ko ɓuuri hande haalede ko wayno ko holmo ƴefti yo won ministre makko to ko fate justice leydi ndi ono oɗo biyeteɗo Gate ko représentant jeeyaɗo toon to Florida e kañum hoorem ko kaalowo guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ene wayno ko département justice ne rewa mum ne enquêtesi babude wiyede wonde kañum hoorem wonde e sukaɓe walla yeeyi sukaɓe rewɓe walla ko wayno ko fate fijirde ɗum noon ene wayno ko kañum hoore mum guila nden wi wonde ko département justice mo États-Unis wona hunde rewde lawol ɗum noon ko hunde fonde firtede donc ɗum waɗi nomede ɗo kanko Gate wonde département ardade département justice ko hunde kadi jimde haqqillaji oɗo saha joni toon to Amérique nomination ɗiɗo ɓurɗo jibde haqqillaji américain oɗo saha joni kono kanko Donald Trump ko suɓademo hono biyeteɗo Tulsi Gabbard noon ko représentante démocratique jeeyaɗo toon to Hawaii e kadi jaltude parti démocratique en guila hitande ujunnaji ɗi nogas e ɗiɗi ɗum noon kadi ko caggal kañum hoorumde meeɗi wonde candidat pour wonde présidente donc en wayno ko sippirtude Donald Trump e ɗiɗo élection ngaji ɓennuɗi pour oɗo debbo ƴeftede ɗum yo ardu direction intelligence nationale haɗum noon ko direction toppitiɗo ko fate kala ko agent ji ko fate espionnage e ko fate gueɗe ɗe ganduɗa ene denoje leydi yo artu ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa hawnaki ma jogor addude caɗele toon to confirmation makko kanko Tulsi Gabbard ko jiiɗa e ɗum noon kanko Donald Trump hande ne wayno ko fate yimɓe gouvernement makko ɓeydaɓe hen noon jeeya hen noon kanko biyeteɗo Kristi Noem noon ko kañum woni gouverneur toon to Dakota Sud ɗum noon ene wayno ko kadi ko pro Trump wonno neɗɗo kadi kaalo toujours haaluji bonni ko fate immigration ɗum noon kanko toppiti ko fate homeland sécurité kala ko fate immigration
donc jiiɗa ɗum ɗon hono kanko Donald Trump kadi no wayno mo ƴefti défense oɗo Sadio no yo arde ministére défense hay sinde ko vétéran armé wonno kañum hoore ɓe wayno ko yimɓe commando ji walla yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe armé oɗo Sadio ni taw ko ardiɓe walla wonɓe hen ardinoɓe nene mbiya ɗum ɗo hunde ne fotani wonde par ce que oɗo ko neɗɗo kañum hoore mbiɗo yimɓe militaire uji États-Unis fotani wadde hen rewɓe ko wawi wonde fof en wani gouvernement makko nene continue oɗo Sadio ni he ƴeftede goto pay goto fuɗɗima hebde déjà ken ɓori yimɓe nogas jogoro bonde gouvernement makko ko jiiɗa ɗum toon to suudu représentant hono kamɓe républicain ne wayno hankkadi ɓe gonɗini wonde ko kamɓe gardoto suudu représentant ji toon to sénat noon sibabude ɓe kamɓe ɓuuri kewede ɓe joguima 52 jonde déjà donc kamɓe sénateur républicain ne wayno ɓe cuɓima hono biyeteɗo John tun ɗum noon ko sénateur jeeya toon to Dakota Sud ɗum noon yo won gardiɗo suudu sénat ɗum noon kanko lomtoto ko hono kanko Mitch McConnell kañum arduno suudu sénat andi nde ɓe ɓuuri kewendi e kañum kadi woni numéro 2 oɗo Sadio en toon to sénat siftinɗon tan ko Mitch McConnell kañum horum jogorani han kadi wontude candidat e duuɓi garoji habaruji men international jokodirten koye Fuutanke Diaw rokka en hon meftande nde o jogani en oɗo ñalawma alarba 13 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 Fuutanke Diaw bisimilla. meftande kabaruji dunde Afrique puɗɗoɗen to leydi RD Congo. nulaɓe leydi RD Congo to leydi Uganda ngam tittinde sembinde jokkudiral moƴƴal hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗum ariten ko caggal jonte ɗiɗi nde ɓe banno lulde ko fati e ndenka nden yewtere wonno ko hakkunde Yoweri Museveni gardiɗo leydi Uganda e Félix Tshisekedi gardiɗo leydi RD Congo sete nulaɓe leydi RD Congo ko sardiyankoɓe 10 wondude karollo ma peɗitiɗo mbiyen expert lulde nde fuɗɗi ko ñalawma hanki 12 ha ñande 19 nduɗo lewru novembre. to leydi Mozambique ñalawma hande himɓe jeegoma mbarama toon e seppoji bannoɗi toon to Nampula hande fuɗɗi dawal nayɓiwal seppoji ko fate caɗele sobgo contestation électorale seppoji ɗi ma nduma e balɗe 3 kono ina teska noon to wuuro lamorgo to hono Maputo ina deeƴi. to leydi Côte d'Ivoire ñalawma alete 10 lewru ndu hoorejo kiɗɗo leydi ndi hono Laurent Gbagbo o yindiri e ambassadeur mo leydi France jooɗiɗo toon yewtere mabɓe duumima fodde waktuji ɗiɗi fandare ngal jindiral noon ko artirde nanodiral e pamodiral hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe ciftinen noon ngal jokkodiral tajno guila e caɗele somgoji to leydi Côte d'Ivoire e hitande ujunaji ɗiɗi sappo e goho kanko ambassadeur o hono Jean Christophe Belliard yidde makko ko yindirde e dawriyankoɓe leydi Côte d'Ivoire yitodirde e mumen kañumen kala hollita ni ko adi Laurent Gbagbo o yindiri e gardiɗo landa PDCI RDA hono Tidjani Thiam. to leydi Burkina Faso gouverneur région diwan funnague leydi ndi o andini ɓe dartini kuulal hirtolelo walla hiiri natti yalti ala woni couvre feu guila ñande 11 lewru woni heccanki ɓe ƴetti peeje gam ɓeydude nden ko to on diwan saabu on diwan ne heewi janguji ɗi waɗa boniyankoɓe mbaɗat toon. to leydi Sénégal Ousmane Sonko mawɗo jagorde leydi Sénégal hoorejo landa Pastef waɗi eranko fewde wondi mum e kala renduɓe mabɓe yidde e yiyande nde gaddata jaam calo fitinaji e haareji hotoɓe tooña hay goto hoɗoɓe bonnan hay goto e wiide makko noon kanko Ousmane Sonko haare nde ko ñande 17 lewru ndu ñalawma subgoji yo carte mabɓe kamɓe kala won joguitari mabɓe o erima kanko Ousmane Sonko nde jaam artata e wiide makko fitinaji ɗi jarani. to leydi Mali dadiɓe leydi Mali e wallidiɓe mumen Wagner en ɓe leydi Rissa ɓe mbari yimɓe jeeɗiɗo to wiyete Lerneb e nder région mo Tombouctou nokku mo waɗani frontiére hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie saabu yarante ko 4 kilométre ɓen waraɓe noon jiita ko ɓalli mumen ina puɗɗi bonde saabu ina waɗi taƴe kadi ina waɗi battane piile kamɓe ɓen jeeɗiɗo waraɓe koɓe jambureɓe woni civil en. toon to leydi Mali keddoɗen ko ɗon jofnirten meftande men Issa Kaw Jim fawama juude waɗama sumandade dépôt ñalawma hande alarba o nanga koto galle makko kanko Issa Kaw Jim o rewra ko suude konngudi mo yenna laamu leydi Burkina Faso. konngol men mbaynigo wi ma waɗi jaam daña jaam ala ko ɓuuri welde e wadde ko wawi lelo ɗano musidɗo mon Fuutanke Diaw ngam radio Jowol Saare. Fuutanke Diaw jarama Fuutanke Diaw jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 13 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam on jarama.